Jams Production. One love, baby, one love. Opa, Wi-Fi bandit. Let's go. Boy, no me anima. Boy, no me nananima. Go and dan kedi no me. Go and dan pan no me. Boy, no me anima. Boy, no me nananima. Go and dan kedi no me. Go and dan pan no me. Hey ya, zoli bembe. Di madotan jima mi dembo. Anam horo woni udima. Anam an inde sarema. Na warama gale baba mami manji mami kisan berne memna mi kisan ide di heavy Aja gini, jadi
binno hoɗum paalani donjiro ɗon seeɗa janggo e talata ɓe gawo saabu ko noon dawda watta janggo e talata e kanje e julde no ɓe natto DJ Allah jarama on jarama yo voilà gannon on tañira minen seeɗa min mbaɗa remise enveloppe o ɗum noon Allah ko en duuɗi juɗɗe battane moƴƴe voilà jiɗi joni noon mi sikku a wawa e waɗande remise enveloppe o gokkirana en mbo janggo bande enen gandi ko debbo dariɗo darde worɓe ɗo e nder association Sare Samba Tenen Ousmane nde kaalen golle makko ɗe nde kaalen waddu makko ndu ɗo e nder association he ɗum noon janggo ɓatto DJ o nanandi ana pari DJ ana pari DJ ɗo ɓayra certana minen dewgal saydu sir jamugal ndesan ɗon woni association yo ɓe wonana pamol eko kadi minen saydu sir jamu ñama hara quoi ha ɓerɗe mbaɗa paƴa taga nani jalama
Merci DJ. DJ ore kaumada. Toujours c'est moi. Voilà. Cameraman jiɗi ɓurti vraiment ɓurti jo e jareeru jawle ɗo voilà DJ darna seeɗa voilà on calminama on juurama on ñaganama jaam vraiment eɗen gandi hande minen belti par ce que hoɗum weltini minen ko wawde arde yodde janggo golle moɗum ɗo e nder association en par ce que enen gandi mbaɗi hen golle tiɗɗe e waddu moƴƴuru sabu gilam mambo yoyo kanko Sali e Mamadou kamɓe ɓe ɗi faalaɓe tawe e association he ɗi faalaɓe tawe e kawral he vraiment gilamma o wattu kala ko min mbiyoto nder mboyo kanko ɗinin hawrana ɗum noon enen gandi ɗum ɗon ko waddu moƴƴuru janggo ar an kala keɓa seeɗa ko karana association on suma mbaɗen ɗo daydaɗi ɗum gara dije yo wala seeɗa tan janggo ya barke Allah Minanande. kala paalaɗo yaade to leydi ya Allah okku ɗum no yaari kala jaaɗoɗo ya Allah okku ɗum jawdi mbaɗaadi barke ya barke Allah minen de cukal ɗo ɗum wona ɓe ñembi ɗum koɓe taw ɗum ɗo saare sabu ko mawɓe maɓɓe ɓe ɓe tawri ɗum ɗo ɗeɗo golle ɗo te noon ka durma ñande ɓen jawtini kamɓe ɓen timmi ɓen naɓira tan golle ɗe to yeeso hita yo hita mbiya ko hikka ɓuri forde rowani Voilà. jono minen mbetaniɓe he dow ɗum buy wona see ko hunde wotere ñaguimi yimɓe saare ɓe kala tamɗo suka gorko walla suka DJ wodi landiɓe ɗo awo dini godi gol DJ kalgaɗa yawanita yaare awo ran dariɗo awo yayiran dariɗo awo haale mine min jayriɗo yela awo jiɗi gari mine min jaari yattuna ɗon e nder sutoyi e noddine kono noon minen gandi so min caaji malla min gartorani nde jaajëf waay DJ fa noddine non DJ non kadi ko wono ƴaccide par ce que wono koye paragal ngal ɗum noon gaddamen minen ñammidi ha min mbaɗa ɗo komin mbaɗano sayde sir jabbu ko ammi association walla paɗo ha haara ɓerɗe mbaɗa pacca baƴa gaddamen minen maaro diwri
Terima kasih.